bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe leñolam yontaɓe kontaɓe ɓe funnague hirnague rewo e worgo sahawo ɓeeɓi ɓeɓani wodduɓe ɓadiɓe wonɓe jamma wasani kadi wonɓe ñalawma bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha hande koye série men Nimso Guilli gonɗen koye tournage gonɗen sikki ala on kollanom premiére groupe o golɗo lawol noon deuxiéme groupe ari kono noon ko gayi mawɗi machallah ɓe gandanɗa hoorema eɓe mbattaki présenté leñol ngol kadi eɓe mbaɗi leñol ngol ji machallah golle payɗinde wadde ala no mbatten sowona mor rewe am kollen a leñol fulɓe machallah ko kewi ɗo e tournage men série Nimso Guilli mon rewe am konkon bonjour wa rahmatullahi taala wa barakatuhu an fanjak mbatta e suud Dieynaba Sow ah assalamu aleykum o wona debbo mo ede duye kumbu yummen mbajjiri samma yaɓɓe naaɗo ile ronmo soya yooɗa Diez mi salmini mi salmitima Oumou Dieng mi juurimama e wiide weltade kadi no mbiyanmi ñande foof e Fuul TV machallah mi salmini kadi bandiraɓe yeɓoɓe min ɓe kala biyowo mbimi e mbimami kala tuuɓi pullo woni kadi mi salminima mi juurimama o ko goote yontaɓe leñol ngol mbita Dieynaba Sow mbitanɗa ɗe noon mbiteɗa ha hande walla eyyi Dieynaba Sow mbiyatemi ha joni ko Dieynaba Sow kadi mbiyatemi dirani de aha diraki abbaki joni Edi jeeyaɗa walla duyi eyyi aɗa andi min noon miɗa heewi koyɗe e nder reedu Fouta eyyi kono min koyɗam ne keewi e nder reedu Fouta sa innitima na yaaha mbeɗa wiye duynajo mbeɗa wiye edinajo mbeɗa wiye jasarnajo ala komi wiyatake no wonno ɓiɓɓe fulɓe fof ko bandiraɓam kadi mbeɗa welti hen no fewi Dj Dou ɓurɗo andirede Amadou Koumé Dj Dou avant tout d' abord konkon no wiyete Pulaar konkon ko foggude tan gueɗel hunde foof en jogni ɗum ala inde konkon kay ala fo jeyɗo konkon holmo jeeyi konkon caggal ndu innumami Dj Dou no mbiteɗa mbiyetemi ko Amadou Koumé mboɗo jeeya nokku no wiye Diawa Degle jeeri ciwole walo goƴenno mari kaƴel bubu awɗo ɗo kelaw sekanno jamma taw ñalawma haalaka gural Fatimata Dulo Modi Pulo pennoɗo Badiane ana wawi han men ardema Dj Dou no jiirɗa hodorde moon suudu moon machallah no jiirɗa ɗum e no jiirɗa série o non nice parce que je suis là avec mon ami oɗo min gandodiri ça fait presque 4 ans kadi aussi emin gowodiri sa yi cikra wonde ko minen jibdinama minen mawnidi ɗum waɗi noon so tawi yimɓe gandodiri gowodiri tan so tawi ha joni mbaddama suudu ene wayno bon hay hunde ala ko jakata ɗumen kadi gacce gonata ɗon surtout aussi Abdou Salam Ba mo gandanɗa hoorema hande komin puuneji laali hakkude amen ko faɗonen e ñaamo kala ko taw kadi ngo hutortaki kadi ko minen gummori guila Dakar gardi haɗo hen suudu ndu bon c'est confortable par ce que minen komin mbawi falude so tawi par exemple hay sono koye ngundu emin mbawi hen wonde ce qui est l' essentiel par ce que théâtre ko passion amen ko hunde nde min jiiɗi ko hunde nde min battori ko hunde wonde e ƴiƴam amen kadi aussi surtout aussi koɗo banggue ɗemgal neniwal ngal alay saago min mbawata tan ko darade dadade sirñinade e kadi falkisade yoga e gueɗe wawde ha joni waɗande rendo ngo kono weltoro walla kono naftoro mais série Nimso Guilli ko addan men koko hesɗi e no waylirni jaɓɓal no jiirɗa ɗum non wona yam bettere kadi aussi kala ganduɗo yaro o wonanta ɗum aussi bettere ça veut dire que aussi kala kaɗa liggo yo yaade karallagal woni professionnalisme c'est très important kala ko aɗa liggo aɗa membo so ɓooyi seeɗa sa renaki tan a ronkat andude bolol ngol ƴettragol ɗum tagui noon fulɓe ne kewi de seɓɓitade teɓɓitade rewen tolkitade so tawi alda e heɓɓitade ne handirtini henna ɗum saabi noon bon kanko omo andi ɗo rewata omo andi ɗo fayi omo andi aussi holko woni kuccam makko omo andi kadi aussi ko leñol ngol yiɗi e tawno baɗɗo théâtre jeewo so tawi watti Nimso Guilli tan yimɓeɓe ne mbawi fadde ko gandanɗa hoorema ne tawno fulɓe ne kewdi so tawi neɗɗo rokkima bottari rokkima tigui rigui ha joni kasitari yimɓe yo fat hirade hakkille ma wona hen kadi wonmo lalata wombuma on so darima tan nawarte noon tigui wadde firti hayso ko nguya gonɗa ya won professionnel hayso ko gujjo yo won professionnel
cimbir wiyete cimbir salam mais ɗo non jaytaren tan gone suudu no mbiteɗa min mbiyetemi ko Adama Ba Adama Ba elle ko tegguiɗe natta ñeeƴi de omon jal tan min ko noon mbawi min gandum fof andi min komi jalowo tan eya ɗum hawata yimɓe an holno mbawiɗa zuude théâtre saabu an ka jalowo tan mbimi ko noon tan ko noon tan bon avant tout d' abord ko weltare quoi par ce que hande so woni ɓiɗɗo pullo mi yettama e série mo ganduɗa kadi ko ɓiɓɓe fulɓe kawrumi toon wadde ko yettere Allah Nimso Guilli noon ɓe sikki haali inde mum saabu ko waɗa hen ko foof koye Nimso Guilli wadde hande minen somi ƴettama hen mi woni hen kadi mi tawi ɗo kadi bandiraɓam e guiƴiraɓam e miñiraɓam e yummiraɓam vraiment kadi ko weltare no fewi est ce que no yaro serdirni rewɓeɓe e worɓe ina waɗ mon arrangé onon célibataire bon kamɓe célibataire uji kono min ne waɗi kam arrangé so min komi on marié mbeɗen arta nani ngabbam ɗo escalier mi hollu mon mbeɗa wawi tagde assalamu aleykum ɗo noon ko suudu Yacine Sy onon ɓorni comci assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ɗo jottomi hakkude onon less mon goyin teddi de daram ga min won joom galle ma kadi Yacine Sy mi salminima Oumou Dieng machallah la plus belle no jiirɗa série o no jiirumi série o gonɗa koye namdade ɗo musna hunde ma ala no jiirumi série o so wona tan ene jogori welde ene jogori wulde ene jogori yettede ha ɗum a wujji gujju ko gujjuɓde Yacine an kan juddu jeeri harme jaam jeeɗiɗi ɗo nanɗa pulareji ma loggi ɗi ɗo jibinami e Dakar ɗo mawnumi ha ponmi no ponmi ni alhamdulillah yettere Allah yettude jinnaɓe tan saabu sa jibinama e Dakar a mawne e Dakar so tawi Allah wallimo jinnama kalima ɗemgal ngal tan ma Allah waɗa hen sutura nana hey Oumou Dieng anan ko woni cehlagal yiiɗa cokor kay voilà mais Yacine machallah tu es très belle naturelle ni merci ma chérie mais woto waɗa xeesal de ala wona ɗum baddanmi kam sa dañi 90 ans noon aɗa wawi ala ɗum jarani hankanti aɗa fama tan gacciren noon tan o woni bébé Aïcha no wiyete daɓɓel to wulanga jontaɗo iyan ɗum ko woni non hay wona ñantaji non mbimi onon kon artiste en hay son ñantaki kon yontaɓe on ganda ko onon feet lawol ngol wow te yontaɓe ndendina e suudu hono ma wow ittam ni kon jitoñam cow koñ mi wawa ragaju kay a haali gonga ma wadde mi waɗi ni machallah a namnimami ko woodi importance a namnimami ko gandanɗa ko miɗa wawi wiide kala ko yero waɗi ko yimɓe welti ko oɗo ɓurata wondo Nimso Guilli kam machallah donc min go nder min puɗɗima min goɗɗoyi te minen e hoore amen miɗen laaɓa so yalti ça va être bon ça c'est sûr je te jure kalnam kongi ɗiɗi français par ce que mi nani aɗa nani français ah bon oui comment on dirait le série là elle s'appelle Nimso Guilli le série il s'appelle Nimso Guilli il y a des gens qui meurent comme si qu'ils respirent mais moi je suis là pour regarder quand quelqu'un meurt je défarate et je fais au nit mais addana on comme min laɓɓinta ko suuɗi ko e ɗo a wadde kattano e série o jaɓɗa wona an série o non wona an
sérieux wona bébé Aïssade wona min de ndeke ka peno ala goɗɗo mo ganduɗa woni ɗo Allah no waɗi ko wela haalata ko wela o waɗata ko min woni ni mboɗo woya en saabu neɗɗo wawa yiidema ƴettuma adduma nder galle mum haɗa liggono ɗum haɗa fewnano ɗum pawa yitere ma ko gandanɗa ko moƴƴani jaadaki mbi'a pattum ɗum yoɗani wona teddugal wona moƴƴere wona kadi labde reedu aɗen ndi no wayni in moƴƴe leñol hay penowo leñol en foti dañde yo Allah yoɓ moƴƴaɗam hono ma tan ɓenowo mawɗo hono ma way an zone ma timmo yawti suuɗama ki ala ha handi machallah maquilleuse men professionnel on woni madame Sall ɓurɗo andirede Faty Ndiaye no ndesaɗa nde inde ma changé walla changé wanmate isisa an to gumbiɗa non comme gonɗen nadde salle de bain pour hollude leñol ngol ko gonɗen a betti kam mais fallait me prévenir quand même. non c'est pas grave Anne tu es naturellement belle comme ça inde ma rawane woni inde ma hikka walla no mbiyata mais pourquoi a noddan téléphone mbiya ka garaw c'est pas comme ça kam allo Fandiaye comme jiɗɗa haaldudema aywa Fandiaye no jiiruɗa série o maquillage o an heedan mine maquillage o machallah kala yeeso mo jiiɗa ɗon waɗi impact ko kanko c'est Oumou Dieng ono mi salminima mi salmini dendagal yeeɓoɓe Fuul TV en calmini notre frère ami Yaro Sow mo ganduɗa min ɓooƴi no feewi kadi yejjitani hanki machallah ha ɗum te foof wawi hen wonde en jetti dendagal bandiraɓeɓe foof bon ayi hande ɗum weeɓani woni jogade neɗɗo hoolare wadde série podde ni e jogade doole mbiya hay goto wonanta maquillage so wona Fandiaye machallah ko yettere Allah tan te aussi ne garmi nde ha joni aussi je vois ko famille min goni ɗo par ce que kala ko mbaɗen mi neɗɗo tan no yoni ɗum premier groupe o so jeehi mbiya ko ɓe ɓuurma yidde deuxiéme groupe o so yeehi mbiya ko ɓe ɓuurma yidde surtout au groupe gonɗo ɗo par ce que eɗen gandi en ligguidima ko adi hande ko famille tan woni ɗo min tellement mala heewi caprice ala andi kono foof ɓe mbaɗ kam hen supporté jonge tataɓel kew wonde ko fajiri c'est ça fof ɓe mbaɗ kam hen supporté vraiment série o dal mbiyanmi ko eɓe pat ko ganduɗa machallah surtout bangal maquillage o avec jontade make-up ɗum rek ma wul ma wel ma yette ha mais est ce que a meeɗi attends tellin jungo ma fade tan daram ey sikki ala o ko bab men walla kaw men Ablaye Samba Sy en mbattan présenté e rendugo saabu waɗi ɗo golle joɗɗi moni kala in andi machallah golle joɗɗe mbo waɗɗi kadi no weltini yimɓe ha hande o ar duysude sukaɓeɓe o ar duysude kadi yonto hande nde tawno ko waɗi ko hanki in laaɓi ceer so sukaɓe jooɗima noon ha baɗon makko in duysaɓe e milieu mo gonɗen o ɗum ɓerɗe men deeƴat wadde sikki ala tottenɓe micro caggal ndo calminɗen baba mi salminima eyyi baɗam mi salminima mi salmitimama kadi noon jafoɗon noon ɗon ɗo koye tournage yimɓe ummi dande ne ɗeɓi tampude seeɗa kono tan ko wi ko noon tan gonga ni hankkadi en mawni kono noon kadi ɓaade woni ko won kadi sukaɓe ummiɓe siftoroɓe en kadi yen gati kadi yimɓe jiihen hen kala jiiɗo en kam ne andi kam hanko ko gollanɗen leñol ngol wonko mbaɗanɗen leñol ngol guila hanki tawi hande arani ɗum ɗon noon mi andi ko hen tan min jahata noon wallude sukaɓeɓe tan no minen kam min dusatɓe tan hankkadi eyyi ɗum ɗon tan woni hen kadi ko ɗum ɗo henne kadi Nimso Guilli o e mbo sikki tan so Allah jaaɓi son jeewi ɗum mon maayi mon jii ko waɗi fayida sukaɓeɓe tinnima ɓe mbaɗi hen golle tiɗɗe eyyi min kam mi haaltan haydara sowona jiyon tan eyyi jiyon tan so jii koɓe golli ko mon dañi weltade baɗiraɓe ɗam yo duysu ɓooye basal lel sikki ala kaw en tawam théâtre uji hanki Allah waɗi kadi machallah e théâtre uji hande no jiiruɗa yontande hande o théâtre ha tengte série men Nimso Guillo jaɓɓal kesal mbo addi eyyi ko jaɓɓal kesal saabu andi minen nden temps uji amen ko mataw ko caméra goto wonatno kadi découpage no wayno leydi mbatta ɗum hande noon Allah hokki sukaɓeɓe pinal a watta lawol goto tan mbatta sowona kamɓe la wadde laabi ɗiɗi walla goto tan ne sella kadi kaɓirɗe joni e kaɓirɗe nden gona gotum
e min kam maaji tomi sukaɓe tan ko yoɓe tinno kala hen kam tottaɗo rôle yo tinno mbaɗa yenna tottowore lo ko henno yero en totta rôle mo ganduɗa so ɓiɓe fulɓe jii ɗum no kersa o totta ɗum kanko ko waɗata ko donc ɗum heddi ɗon ko yimɓe noon an baɗowo kadi sa totta kono hersino hoto waɗa kono hersino ko ɗum dal woni ko ñagoɗen sukaɓeɓe yooɓe tinno ɓe gartata haqqillaji mabɓe ɗum ɗo koko yawtat tan oɗon yo neɗɗo reno wadde hen ko janggo e jaam so taniraɓe ma jii ma ɓiɓe ma jii enen jogo hen gacce ɗum ɗon woni ko mbajitomi sukaɓeɓe noon tigi seydi Sy ka fierté e nder leñol Poular golle ma yodde waɗi sukaɓe en gabboma ha hande ngam liggiɗɗa e miyan saabu ko mbaɗɗa ko ina yooɗi kono kadi ɓiɓɓe fulɓe eminen mbimon série oɗo yero ko propre moyen mum yarata te enen gandi machallah doole liɗɗi ko ndiyam walla doole lingu ko ndiyam waddi doole gollantoɗo leñol ngol ko onon leñol ngol kal joguiɗo hen wawi wadde sponsorisé série o aɗa faada aɗa wiya bisimilla ma ballal mo mbawɗon jogade foof onon pada nde tawno kanke hoore makko o weeɗani hay goto junggo saabu dimu tan tampi dimu woni mo ñagataka dimu woni mo jambitta kono noon tawde ko leñol ngol weltinte ko enen ndendi ko watte ko kala joguiɗo ko faate sponsor wawi wadde sponsorisé série Nimso Guilli aɗa faada kadi kala lelɗo wadde sponsorisé série Nimso Guilli ma Nimso par ce que série oɗo machallah ma won ko gandanɗa hoorema mi wita on jiyani ɗum de kono weeɓani yiidi nde tawno koko joɗna fewja machallah kadi vraiment ko golle labɗe ceer ala cahan wonɓe ɗo kadi in pawa e condition ji moƴƴi machallah enen gandi ko ferte ko eko yaate eko artete ko foof weeɓani wadde ɓiɓɓe fulɓe kal jiɗɗo ɓamtare pulago mballe yiɗɓe wonde e leñol ngol onon pada e keewal garde doole onon pada baba ko mbita e fodɓe wadde sponsorisé série eyyi ko ɗum tan mbiyanmi sa yi hande leƴƴi men goɗɗi ɗi ene beltini ene mbaɗa sponsor uji ko kureji mumen balli ɗumen enen en donkani alɗuɓe eɗen jogui alɗuɓe no fewi ɗum noon yooɓe tinno ɓe mbaɗa sponsor e hunde nde moni fof waɗa hen ballal muɗum kala ko neɗɗo waɗi hen waɗini ko hoore mum saabu ɗum ɗo wona cahan minen ɗo min goni ɗo koye ɗo moƴƴi min goni ko galle mo ganduɗa ala fof ko ala hen fala ko miijiɗa nani hen a ñamata ha kara en plus kadi ɗo pisine nan ɗon fof nan ɗon kala dal ko manquiri min donc ɗum noon ononne kadi ɓiɓi fula on donkata onon wadde hen ballal moon guilay mbaɗon abonné ɗum e abonné o Fuul TV mbaɗon hen abonné kadi tinɗon kadi caron ɗum ganden ko ɗum tan ɓamtal leñol ngol leñol so ala pinal leñol ngol yata hay nokku kala nde pinal leñol maayi gande leñol ngol ko maayowol ɗum ɗon tinde mais han kadi min potini hankadi joɗade kono sa yi min jagge tan ko sukaɓeɓe ɓayde kañumen ummi min jiiɗa ɗemgal ngal maaya ko ɗum tan jagguiri min hen kono wona goɗɗum eyyi ɗum ɗon noon tinɗe tan yo Allah wallu waddi ɗum ko leçon kanko hande sinno ko sagani famille makko tawata o jooɗima o foftima kono ɓernde makko rokkanima ɗum saabu yidde pulago e yidde ko ɓamti pulago kono gollantoɓe mon ɓe e nder leñol ngol wot ɓuurmon rimɗude fulɓe gummen daroɗen daɗoɗen nde tawno sen daɗima en darima en tinnim ala ɓurɗumen so wona jaɓɗen ɓuurede kono ala ɓurɗumen wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum wonno tournage men série Nimso Guilli ko ferguita e ko tata onon ñaaga yaafuy nde tawno neɗɗo jiɗɗo ɗum tan timmitat ɗum gonɗen mais an yimɓe fof goto fof nen natte suudu mum an ko mbatta ɗo e hakkude galle aɗa huttite pisine bon ko weltade rek waɗi kam joɗade ɗo hete saabu sa yi joɗimi ɗo hete par ce que ko jiimi ɗo ko ne marki kam ha tellement que il falo mi jooɗo mi ƴeewa e hakkillam o affaire o no woyi mawnude ni e yam beele ma affaire o hoye yam seeɗa par ce que vraiment ko jiimi ɗo ko ne waɗi kam marqué trop vraiment indi ma rawande ɗum woni indi ma hikka walla change inde hakkunde mbiyatɗa ke non non inda no mbiyatɗa mbiyetemi ko Basirou Basirou mbitanɗa hande noon mbiten non mbiyetemi hajani non non misa a jarama ma chérie est ce que a meeɗi wiyede aɗa yooɗi a meeɗi wiyede tu es très belle machallah non non wat maniére uji yesmami maniére wat maniére yesma
yes ngo ko ni way tan koko sofgo tan no jiirɗa série o série Nimso Guilli o jiirumomo ko série belɗo kala biyowo mbimi mbimami yo fat série o par ce que série o Guilli o ɓami windede o ɓooyi machallah ko mawɓe bindi ɗum ko joom haqqillaji aussi bindi ɗum aussi kadi série o ko série baɗɗo doole machallah dal mbeɗa wiita kala biyowo mbimami yo jooɗo fat série Nimso Guilli te kala jiyam ɗum nimsitta aussi no mbiyatɗa hikka Mimi Amar Mimi Amar rawan inde indam vrai c'est Ndiaye Amar Guissé Ndiaye Amar Guissé hikka mbiteɗa Mimi Amar Amar eyi ɗum kewɗode joni ille changeat chaque mois mo ha hande rewe am ƴeewam yontaɓe ndendi suud gorko mo décole tareji e Amadou Koumé e o haali gonɗe mi hetta e hakkude moon sirani Abdoussalam Abdoussalam aɗa ɓuttide ha ɓurta awa lombade ɓe eɓi cewi massa kawoyam massa Abdoussalam c'est la première fois jiyaɗa e série ji ɗi eyyi ngol lawol de won lawol gaɗangol kam ngol jeeyami e série ji ɗiɗo jahoji e télé ɗi woni théâtre uji ɗi quoi ngol lawol woni kadi ngol no jiiruɗa jaɓɓal kesal gaddaɗo e série Nimso Guilli ina weeli kono noon bettani sabu ardiɓe golle ɓe ko yimɓe waɗɓe fayida wawɓe golle men kadi ɓooyɓe hen nde tawno kala ka wonani almudu mum a wonta ceerno mum te enen eɗen gonɗini yeero en gonino almuɓɓe wadde hande so goto e mabɓe tolnimo ɗo ina wona ceerno tan tawata ko golle ɗiggi eɗen gandi kadi omo jaɓana e cengue ɗiɗi ɗe foof to ga e pulaar mum waɗa ko wawi so waɗi ɗum kadi to batte jolfe to kadi omo waɗa hen ko weɗɗa wadde so tawi o ardima hunde wondude ɓe wonduɓe hen enen jaggaten tan que so hunde yalti ma wod hunde nde ganduɗa nde leñol ngol ena fada ɗum saabu leñol ngal aussi ina heptini yeero ina heptini Fuul TV ina heptini kadi golle mumen donc so tawi ɓe gaddani leñol ngol Nimso Guilli eɗen cikki ko wurata koye renndo ko ko ɗum tawate e nder série o holko jangguɗa e rendo ngo hawruɓe ɗo fulɓe yontaɓe machallah en gollo golle baɗɗi fayida holko miijiɗa no jangguinata aduna tan saabu neɗɗo kala ɗo jiiɗa mba meeɗa yiide so tawi a mawnikinaki a muɓɓani guite ma dañat ko jangguɗa e mum ka meeɗa andu e min mbiɗa heewi wiide komi almudo kono ɗo kadi so nde garmi nde ɗo tawi ɗo ko almuɓɓe c'est à dire tawi ɗo ko yimɓe ne tellini koye mumen yimɓe foof ndendi poti kadi ko yimɓe ganduɗaɓe ko fijirde e jaleɗe kadi so Allah min ɓuurimi hen welde no wawi wade fof ken famodiroɓe ɗemgal gotal ɗum ko hunde mawde wona hunde wemde saabu wona neɗɗo fof kadi aussi rokka wonde mogiyanke mais aussi tawa ne wawi wadde mogo e ɗemɗe ɗiɗi certuɗe walla tati enen so Allah rokki en ɗum somi wi enen noon wona min ko Fuul TV ko groupe o e hoore mum ko yimɓe tawaɓe ɗo surtout ina ɗeeɓi hen teskinde woni wondude e neɗɗo mo ganduɗa o ko guiƴum bamma kono kala e saaha omo eto wontude guiƴe beela mbawon haaldude mbawon gollodade e ɗo kadi ɗo ko fijirde jaleede donc kadi fof koko laaɓi han par ce que ɗo ko tuni wiyala ɗo on est là suudu fof no waɗi sadiade waxtu yoni yimɓe fof jalta juulo bon gasi donc ɗum pour min no Allah yiɗiri yo yimɓe mbayni no vraiment ɗo ko noon mbaɗen ko suuɗi ko ɗum ko Allah jeeyi mais ko feeñi ko jimi pawmi guitam ko yimɓeɓe ene jiɗodira saabi Allah et puis ina ballodira kadi ina joga jorto moƴƴo ma Allah waɗa sutura e golle ɗe bay bay no wiyete e Pulaar Allah jarama on jarama wiyete e salam bay noon en kollat mon kedi machallah yaho koye famille yontaɓe o jeeya non seulement keɓe juddu jeeren mais keɓe yiɗɓi pulaagu donc ala no mbatten so wona wadde mon présenté grand frère makko gandon won yiɗɓi pulaagu hayso nanani en goni ɓiɓɓe fulɓe Sow Pullo mi salmini mi juuri waaw maa ngi nuyu ñëpp waaw maa ngi jéggulu nag ci suma mbokku Haalpulaar yëpp ci ñàkk bañ a làkk bi ñoo ngi ci biir l'essentiel mooy li nga xam ne lii ñoom dinañ ko wax mooy
série bi di Nimso Guilli vraiment damay ñaan fans yi ak téléspectateurs yëpp nañ ko xaar parce que gis naa ci même bu fekkee ni ci kër gi laa bokk gis naa ci liggéey boo xam ne bii nii am na professionnalisme te liggéey moom bu ay nit sérieux gëm li ñuy def jox ko akam gëm naa ni dina baax te acteurs yi fi dajale yëpp muy góor actrices yi ngi muy jigéen yow notamment ak say morom vraiment liggéey ngeen ci liggéey bu mucc ayib mention spéciale aussi à Yoro parce que équipe dafa am solo moom dong mënul dem yéen ñëpp yéen a ngi ànd ak moom boobu ba léegi guddi ak bëccëg yéen a ngi liggéey te gëm naa ne vraiment li ma gis nii bu paree fans yeeg spectateurs yi ñu koy ñi nga xam ne ñi ngi toog di xaar produit de qualité dinañ ci gis seen bopp donc maa ngi leen di remercier yéen ñëpp depuis boobu ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi métti na trop mais ku bëgg dara da ngay def dara te maanaam dañoo war fi nekk ni théâtre maanaam Haalpulaar am na fu mu yegg dañuy ñaan yàlla yeggale ko nag ak professionnalisme boo xam ne bii dafay jéggi donc ma leen di ñaan yéen ñëpp rek ngeen jàpp culture bi am na solo mais nit da ngay fonk sa culture aussi donc yàlla nañu yàlla jàppale ba produit bi dépassé suñu njort ba saison 2 3 4 mun naa dem am naa ci yaakaar et puis je vous félicite tous loolu daal laa moon lu ma si wax et je suis fier de tout le monde voilà. li ñu naan xale bu loxoom seetee mën na bokk ak magam ndab ndax ay nit mën nañu bokk ndey ak baay fekk bokk lal la rek ku xëy sol sa yére dem mais dañu gis macha allah kaar da ngeen suudewu te yéen a ngi ci ginnaawam muy Pamar muy yow vraiment mais yow j'ai l'impression artiste bu mag nga donte feeñoo ci milieu Haalpulaar bi parce que gis nañu ni ngay jàppale Yoro ci ginnaaw ni ngeen koy coacher bàyyiwu leen ko benn yoon mu wet donc dafa mel ni artiste bu mag nga. waa xam nga maanaam Yoro ñun on est une famille comme li nga ko wax ni c'est très important dañoo booloo waaw famille bi nag rëy na am nañu ay doomu baay surtout du ma sori ci loolu sans évoquer Kaaw suma rakk la aussi nekk grand frère Yoro ñëpp di liggéey ci liggéey bu rafet ndax lan dañoo yéenante waaw ku ci am sa yëf sa morom dafay ñëw participer man su ma ñëwee ci yëfi Yoro su ma yëf la su ma demee ci yëfi Kaaw su ma yëf la may lancer aussi tamit que ni ñoom ñaar benn lañu duñu ñaar la famille elle est unique il y a pas de séparation wala parce que Sénégal moo baaxoo bu ñu gisee nit ñi di ànd fokk ñu indi loo xam ne lii bokku ci te yéen li ngeen di def aar dafa war a ñaw yaa ngi dégg nii la brassage amul luy féewale Yoro nag ci ni muy liggéeyee vraiment man je suis fier parce que nekk artiste comédien nekk réalisateur nekk scénariste nekk derrière la caméra bëgg aussi en même temps manager aussi groupe c'est pas facile mais c'est quelque chose boo xam ne bii nii mi ngi ci moom te Kaaw aussi tamit loolu mi ngi ci moom donc ni nga ko waxee rek suude boobu noonu moom ngeen gis aussi yéen ba mën a am fit bu ngeen ñëwee toog ak ñun muy neex ñuy foo di ree ci noonu la ñu nar a continuer te duñu fi gis leneen waaw loolu moom damay prévenir keneen ak keneen maanaam entre man Yoro la famille Kaaw ak yéen ñi ñëpp lii rek moo fi mën a am. maanaam bu doon caaxaan la du ngeen fi nekk. déedéet waaw man daal ci loolu daal laay wax mooy nañu booloo ñu ñëpp ñu àndandoo yéen ñi ñëpp aussi comme lu may wax vraiment yéen ñëpp ay nit ñu màgg ngeen ndax am na lu nit ñi di gis muy ci bu film bi pare am na loo xam ne leen nit ñi duñ ko gis mooy ngeen bàyyi seen njaboot bàyyi seen i kër ñëw fi respect moo fi daw liggéey moo fi daw
ñëpp joxonte cër ñu jigéen ñi fonk góor ñi góor ñi fonk jigéen ñi pour liggéey bi mën a dem ci kanam lu rafet rek moo fi am la famille nag ni nga ko waxee man damay rassurer tout le monde fii ànd booloo moo fi am mënuñoo nekk ñaar kon ñun ñëpp nañu àndandoo ñu liggéey temps dafa cher ku am sa temps na nga ko def ci liggéey na nga ko def ci jàmm na nga ko def ci yëg sa moroom xeebaate amul benn solo waaw yow yaa ma mën a jàppale man maa la mën a jàppale lu ma am ñu bokk ko loo am ñu bokk ko man noonu laa gisee àdduna te loolu laay conseillé su may rakk te noonu laay dégloo aussi tamit samay mag parce que ñi fiy liggéey rek du man dama fi jaar mais aussi suma grand frère Pape mi ngi ci biir di ci def liggéey bu am solo donc moom it rôle am wala liggéeyam ak la mu ciy def dañ ko koy nangul ba pare jox ko cër bi nga xam ne bii moom na ko donc ñun hiérarchie boobu la ñu amee ku la mag da nga koy jox cër sa rakk jox la cër et puis mbir mi continuer looloo tax aussi yéen ngeen sawar. nañ ci dara ndax gis nañ ko waaye ginnaaw bi nga ne mag na jox cër xale jox cër mag lekkkat yi aussi nañu jox cër frigo bi ba tax na gunge ma ci frigo bi ma won leen lekk yi balaa ginaar yi di ma mere bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ngara min kollu mon frigo ko woni hen bandiraɓe ha hande koye hollude mon min goni nde tawno min mbin mon haydar woppetake o frigo ha heewi dak wonɗo guila guertoɗe tew ha e liɗɗi dow e less ndiyam ha e jus uji boisson haydar mankani bandiraɓe nduggu fof haydar mankani koye poche hoɗon ummi koye poche Yero Sow holko saabi ɗum yidde pulagu o waɗi hoore makkede omo jeeya e pulagu nde tawno ndo ƴettinde ɗum ɗo mbo wona jambar ƴettata ɗum par ce que fertoɗo journée ma won 300 et quelques mille e pawa yimɓe condition ji moƴƴi sans compter ɗo ƴettaɗo koko yoɓete te yoɓirte ko kalis daneje tal wadde wona kecce mbeɗa yiɗi pulago ballal ina foti tawede wadde bandiraɓe balle ɓiɓɓe fulɓe yiɗɓe wonde nde tawno jamareɓe nen ɗo yiɗɓe wonde rimɓe nen ɗo mbawa dekkude juuɗe mumen mbawa jambidde mbawa ñagade bandiraɓe tawde min gadnin on kala ko woni ɗo mamin kollu on min gaccanta on haydara gande vu luxe mo jiitono kolle ɗon e série o koye poche yelde weeɓande kala jiɗɗo pulago noon mbeɗa yiɗma Guilli ɗe yo tabit bandiraɓe yo Guilli ɗe tabit